علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: ولا يجوز بيع اللحم بالحيوان من جنسه، ولا بيعتان في بيعة، وذلك أن يشتري سلعة إما بخمسة نقدا أو 10 إلى أجل قد لزمته بأحد الثمنين. Haa jooni himo jokki lintangol ɗe ngeeguuji ɗi dagaaki ɗin. Ɗe ngeli, o wi'iino en ɗo wonde dagaaki yeeyugol dinɗe wonɗe ka hoore leɗɗe ɗen haa tuma ko rimi kon ƴoƴi, maanaa ɓendi, tawi no waawi ñaamaade. Ko non kadi remuru, ko remaa kon woni ko maaro, woni ko ngawri, woni ko mbahe, woni ko muutiri, woni ko foññe, dagaaki yeeyugol ɗum haa gabbe mum ɗen tiiɗa, maanaa sawta, e waɗa nendi. O wi'i en kadi dagaaki yeeyugol ko woni ka nder caaɗi, maa ka nder maaje, maa ka e nder weendu maa wundu fere, liƴƴi wonɗi ton ɗin dagaaki yeeyugol ɗi, on tigi hendaaki ɗi jogii ka junngo mum. O wi'i en dagaaki yeeyugol ko woni e nder reedu neene muuɗum ɗo e jibineede. O wi'i dagaaki yeeyugol jiyaaɗo muuɗum doguɗo yalti juuɗe few. Ko wano non kullum makko, daabeeji makko ɗin, ta kulle ɗen yanu e daabeeji ɗin. Maa ko ne'iri ndu, ko fii wondu aynu galle ɗen, ta wuyɓe ɓen aru wujja. Ɗii ɗoo bareeɗi no newnaa ne'ugol. Yeeyugol ɗi no dagii, o wi'i no yeddondira. Nelaaɗo non o maaki, o haɗi coggu bare e coggu ñaari e hoore kuɗol moccooɓe moccira cooraaji ɗiyaaji ɗin e sonnaajo yeeyitotooɗo ko heɓata kon. Ɗum ɗoo ko am dagaaki yeeyugol bare on. Ko ɗum o jokkunoo haa o darni en ɗon ka fii yeeyugol bare. O fuɗɗitii ɗo, o wi'i: "Wala yajuuzu bay'u lahmi bil hayawani min jinsihi." Dageewu, Imam Malik maaki, teewu fow na huunde wootere. O waɗi teewu tebbeeli ɗin, o waɗi pecce tati. Kala ko yaarata koyɗe nayi, waɗi ɗum ɗon feere. Ɗum gelooɗi ɗin, na'i ɗin, dammi ɗin, barooɗe ɗen. Tun si yaaray koyɗe nayi, ɗum ɗon ko noone gooto kontete. O ƴetti, o wi'i ko wiirata kon fow ko mari gabitti kon fow, ɓorde ndanwal haa e tiitiiru. Ndanwal haa e tiitiiru. Ko jogii gabitti kon ko ndanwal, ko njanɗugol ko ndanwal ɓuri njanɗude. Ndanwal haa tiitihun. Ɗum ɗon fof kadi woni noone feere, woni noone gooto. O wi'i liƴƴi ɗin kadi fop. Ngii njanɗi o, ngii fanɗi ɓorde roken haa e mukiwi. Ɗum ɗon kadi o wi'i ko feere. Nana ko nooneeji tati. Jooni non, si tawii ko hakkunde noone gooto, wattutugol teewu noone gooto, ka Imam Malik, ko bee hara no fota, tawa kadi ko junngo e junngo. Maanaa, sa watta hakkunde teewu dammol e teewu ngelooba, ka Imam Malik, ko kilo e kilo, ihin, ihin kadi. O wi'i ɗo non haray, yoni kilo, yan teewu, kilo 10 teewu, masala. Kilo 10 teewu, ma kilo 20 teewu, wattugol ɗum e dammol. Parce que ko jinsu gooto. O wi'i ɗo dagaaki. Amma wattugol kilo 10, ma kilo 2 teewu, wattugol ɗum e gertogal, ka Imam Malik no dagi. Ko waɗi gertogal ngal E o teewu ɗa ɓay na teewu gerte, ko teewu na'i ma, dammi ma, gelooɗi, wona jinsu go, na noone gooto. Ko non wattugol kilo 5 teewu, masalan, e liƴƴi. Ɗum kadi no dagi ka Imam Malik. Imamu Shafi'i kanko ɗo o sattini moƴƴi. O wi si wi'ama tun teewu, fop woni gootum. O wi ko sendindiri piiji ɗin ko ngurdan ɗan. O wi si maayi, fof ko wiyete ko teewu, ko lahmu, teewu. Ko ɗum ka Imam Shafi'i kanko, teewu nagge e teewu dooku ma gerto, ko jinsu gooto. Si a wattitay hakkunde muɗum ko kilo e kilo, ihin, ihin. Kono hakkunde mum e liƴƴi, fof ko teewu kanko o ƴetti. Abu Hanifa kanko ɓuri hoynude seeɗa. Kanko o wi, gelooɗi ɗi ko feere. Hakkunde majji ko teewu gooto. Ɗon si a watte hakkunde teewu ngelooba e ngelooba, fii mbaɗa ko naywa, mbaɗa ko wiiga, ko yo fotu. O wi na'i ɗin kadi ko feere, dammi ɗin ko feere. Ka Abu Hanifa no sella kilo 3 teewu ngelooba, fii kilo 2 teewu nagge. Ma kilo 3 teewu nagge, fii kilo 2 teewu baali. Ma sella, ka watti hakkunde teewu ɗum ɗa e ɗum ɗa, tawa no ɓurdi. Koye won tun junngo e junngo. Jooni noon, so en arti ka mazhab Imam Maliki ɗo, o anndi teewu on ko maalu ribawi. Ko waɗi? Ko mat'um, muqtat, makil, maalu mawzun. Teewu, ella fii no riba heɓorta noon no woodi e teewu. Ko waɗi ko ñaamete, no wuuro, no peese. Amma kullum kun ɗo e kun hirseede, wona maalu ribawi few. Jooni o anndi ɗo woni wattugol hakkunde jawdi ndi riba woni e muɗum e jawdi ndi riba alaa e mum. Woɓɓe inni ella alaa. Maana jooni no sella ka waɗen jooni kilo 10 teewu fii dammol. Ko waɗi dammol kol won na riba. Ko ɗum waɗi no sella itta dammi ɗiɗi, wattida e dammol. Dammoy ɗiɗi e tusokoy, wattida ɗum e ngaari baali. No sella. No sella ka itta kolce jowi dammi, fii heɓa nagge, ñale, ma ga'u. No sella ka itta ga'oy ɗiɗoy, fii ya heɓu ñale. No sella ka itta kolce tati na'i, fii ya heɓu ngelooba. Idan fannin no wuuri, wona e jawdi ribaaji, hara riba natta e muɗum no waawi watteede hakkunde muɗum, ma hakkunde mum e noone goɗɗe goo e jawle goo, problème alaa. Kono si hirsaama, wonti ñaamete. Si woni ñaamete, woni ko riba natta e muɗum. Jooni, si tawi ko jawle ɗiɗi ɗe riba natta e muɗum, noone gooto, ittahadal jinsan wa illatan, wajaba fihi amrani, at-tamathul wa tagabud. Si woni jawle ɗiɗi, ɗe kanje ɗiɗi noon riba naata e majje, tawi woni ko noone gooto kadi ɗe jeeya e muɗum, ɗe kafi kadi ella on, waɗɗike ɗon piiji ɗiɗi si wattite hakkunde majje, yo wonu hara no fota, hara kadi ko jaaɓandirgol junngo e junngo, juuɗe baade. En waɗi misal on, jooni maaro e maaro, ma mbahe e mbahe, ma kaaba e kaaba, foññe e foññe. Ko ɗum kadi ko yo fotu kilo e kilo. Sellata jooni, ɗi liƴƴi ɗa ɓay kanji hiɗi njanɗi, hiɗi lewñi, hiɗi weli, hiɗi waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo, jon kilo 3 majji, fii kilo 5 ɗi ɗa ɓay kanji ɗi mari ƴi'e, ɗi wela, ɗi hitta. Sellirta non. Ko noon jooni wi'gol ko maaro ɗo, ko maaro bara bara meɗen. Weli haa ko iwru ko telimine to keebu. Bon, ɗum Ɗum ɗo ko koosa, ko iwru, ko Inde, ko maaro, ko wela, ko loppoto, ko waɗa e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Jooni waɗen kilo 4 loppoto ko kon, ko wela haa kon fii kilo 3 ko ɗa. Sellata ɗon kadi few. Tawi jooni noon kono watte, ele hay gooto jaɓata wattugol hakkunde ko ɓuri e ko ɓura yo fotu. Ɓe nganndi wonno ɗo Bilal ko ɗum o wanno. O yahi o tawi tamarooje welɗe, moƴƴuɗe, no njanɗuɗe, no yeeye. O wi, "Ɗee ɗo ko neɗɗo tun foddi e ɗee ɗo. Ɗee ɗo nde, mi etto haa nela nafo ɗee ɗo." O ari o wi, "Jon tamarooje ɗen, ko jelu yeeyataɗe?" O inni, "Ko haa sabakaari kilo." O memi jiifa mo tawi hay mbuuɗo alaa toon. O wi, "Ha, miɗo faala ɗe tamarooje fii nelaaɗo, kono mi mara mbuuɗi. Kono lamati tamaro e kikkoy. Jooni en wattita e koy, mi adda kikkoy koy, mi jonna ɗon, waɗen kilo 3, kikkoy koy fii kilo 2 ɗe ɗo, hay si ko kilo min problème alaa." O yehi ni Alla alaa addoy. O addi, ɓe échange. Kilo 3 ɗa, masalan, fii kilo 1 ɗa. Si yeeyano, no waawno hara kono, gasa kilo ɗa coggu kilo moƴƴe ɗen, ɗum ko kilo 3 ɗe ɗa kiɗɗe yeeyata si heɓa coggu ɗe. Ɓe ndaari noon, ɓe wattiti, o ƴetti, o naɓi, o tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo nafiiɗe maaki, "E, Bilal, e tamarooje ma no weli. Ko on to heɓuɗa ɗe?" O wi, "Ko ni e ni e ni mi warri mi heɓi ɗe." Tanga no maɓɓi, ɓe naali tamaroore goo. O tutti ɗon, kahin, kahin, pom, pom. Aynu riba, ko riba on tigi ni, ko riba on tigi ni. Jooni noon, no annda ɗen ɗon moƴƴe, wattitaake e ɗeya kilo e kilo, fotata fes. Ɗaɗo wii mo, "Jooni, ko watta ƴettu kikkoy maa koy yeeya koy watta koye mbuuɗi haa gayna. Ƴetta ɗin ɗon mbuuɗi, ko ɗi heɓanoy ma o e ɗe moƴƴe ɗo sooda." Idan jooni, maaro bara bara hokko, yeeyu ko. Maa ɗum, ko koosa jogiɗa, maaro dane on, ɗa faala heɓde bara bara. Ɓe jaɓata wattande ma kilo e kilo. Si ɓe wi ya addu kilo 3, ɓe jonne ɗon kilo 2, ɗum ko riba. Honno watte? A faala noon koɗa, a mara mbuuɗi. Jooni yeeyiti koosa ho maako, watta ko mbuuɗi. No gasa 50 hunkun kun heɓane ɗon e 200 000, 220 000. Ƴettoya ɗin ɗon mbuuɗi noon, ko Allah arsikoy ma o e bara bara. No gasa heɓa ɗon 35 kilo, no gasa heɓa 40 kilo. Ko noon gerte. Jooni noon ka teewu ɗo, o anndi lawnu hari piiji ɗin fayda ko wattugol, hari mbuuɗi ɗuuɗa. Ɓene hay fende ko ɓe mandoto, haajuuji buy no huntoto no hara mbuuɗi tawaka. Ko wat sippindirgol. Itta ɗum ɗa, heɓa ɗum ɗa. Ƴeewa ittugol bantara, heɓa maaro. Itta maaro, heɓa bantara. Itta maaro, heɓa foññe. Itta foññe, heɓa coñci. Waɗa ni e ni. Watta hari ko wattugol. Kono jooni fayde fof ko ka maakiti wona naɓeede. Mo ɓe ko mum ko naɓde watta ko mbuuɗi haa gayna, ƴetta ɗin mbuuɗi ɗo sooda ko faala kon ka maakiti hoota. Ko ɗum waɗi jooni riba on ɗuuɗiɗa e ngon senngo ɗon. Kono piiji créama kadi laawi goɗɗi goo ka riba ɗuuɗiri ɓuri on tumaati. Ɗi banque ji, o transfert, ngol sensugol, ɗe ñamaale, e ɗon no, o carte, ko watte crédit card, soit ko Visa, ko Samba, ko American Express, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Créama laawi, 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 riba no heewi e muɗum tew. Sen arti ga darsu men ɗo, o wi ɗo, dagaaki yeeyugol teewu on, yeeyira mo mummunte, tawa on mummunte ɗon e teewu on, ko hirsa on woni on teewu ɗon, kono huunde wootere. Tayib. En wi ɗum ɗo, wona konngol fottaangol e mum. No woodi wiiɓe ella alaa. Ko waɗi ko senngo wooto woniri riba. Gooda senngo na riba. La Allah ko ɓuri sellude ko, no dagi wattugol hakkunde teewu kañum e kullum. Woni ko jins on teewu ɗon, wonna jins on teewu ɗon. Ko yon tun junngo e junngo. Wona yo e naɓu, hara o hendaaki ko makko kon. Yo wonu junngo e junngo. So en wii jooni kilo 15 ɗo teewu nayi fii ngaari mbeewa, no dagi. Kono noon ko jaaɓandirgol e hinti e on ɗo, awa addu ɗo hino mbeewa mban ɗo. O wi wala bay'ataani fi bay'a. Ye dagaaki kadi ngeyguuji ɗiɗi e nder ngeygu wootu. Maanaa piɓule ɗiɗi ngeygu e nder finde wootere. O addi misal muɗum, wi wa dhalika an yashtariya sil'atan, ɗum ɗo ko nde on tigi soodata, ma o yeeyata marchandise, imma bi khamsatin, imma ko jowi, naqdan ɗon e ɗon, aw asharatin ma 10 ila ajalin faade e lajal nden. Kono qad lazimathu, waɗɗike mo on marchandise ɗon, bi ahadi thamanani, gootel e coggol ɗin ɗiɗi, ɓe setta ɗon hara ɓe darnaali. Maanaa mi innama jooni, yani ko huunde wootere. Maanaa ko marchandise gooto yeeyaaɗo piriiji ɗiɗi sertuɗi, ɓe halda, ɓe fotta wonde sooduɗo on ƴetti, kono o wowlanaali mo taw ko honɗum e muɗum o ƴettiri, o inna jooni haa o yahata o miijitoo ma o diisinoo kaari ma o waɗani o wattani, so ara o yeetoo mo ko honɗum e mum. Kono noon ɗum ɗo laawataako. O téléphone ɗo mi inna o ɗo si tawi ko cash jooni ko 1 million. Si tawi ko ya ñawlo haa yontere hannde ko 1 million 200. Inna oɗo téléphone oɗo, o laawataako lan. Jooni oɗo mi ƴettii mo. Min na ko honɗum, e honɗum ƴettirɗaa mo? Ko cash. Inna non no jooni miɗo yahude kiikiiɗe ko no mi anndinay on. Kono non oɗo woni e konti am. Min mo mi yaha. Ma ɗum immoɗaa yaha. Kiikiiɗe aroya inna, ah, jooni mi tawi mi yoɓu cash yandi. Adda 1 million o. Dagaaki. Dagaaki ka serten ɗon en anndaali ka honto darnuɗen. Amma si en anndi ko honto darnuɗen, si sertuɗen ɗon no dagi. No dagi yeeyugol huunde wootere piriiji ɗiɗi hakkunde jooni jooni on e nden on, hara no ɓurdi. Kono non ko yo on tigi ƴettu goɗɗum e mum, darnon ɗon goɗɗum e mum si seedo. No ara kadi mbaadi bay'atani fi bay'a, tawa ko piiji ɗiɗi yeeya ɓurduɗi valeur, ɓurduɗi prix, ɗi waɗane coggu wootu. O téléphone ɗo, kañum e ndu kufunaaru ɗo. Min na o kufune an ɗo e o téléphone ɗo, mi yeeyima ɗum 1 million 200. Inna waɗe 1 million 100, min na mi jaɓi. Dagaaki. Honɗum haɗi dago? Si a yahoyi, a yiitoyi ella e o téléphone, a faalaama artirde mo, ko jelu woni prix makko? Anndaaka. Jooni, prix kufune on ɗo e prix téléphone on no serti. En hawti fof en waɗi prix gooto. Si aɗo jooni ka sendiroygol ɗon, en sonkoyay. Ko waɗi jooni, ɓay a artir mo, sago an prix makko on ɗu, na yo ɗuuɗu. An kadi sago ma prix makko on ko yo ɗuuɗu. No waawi min a jooni, awa, jooni gasi a jooni addu 900 000, problème alaa. 900 000. Jooni ɓay haray kufune on e mum fof no 1 million 100. Jooni o ɗo téléphone o mi jonnata on ɓuri 600 000. O kanko tun, ay jooni addi sonko wi. Ɓay tun ko piiji ɗiɗi ɗi tawata prix mum na gooto, na yo hiɓɓinire ɗi waɗe prix gooto. Amma piiji fotayɗi ter, kum be si tawi yeeyama feere prix mum ko gootum, woni fof ko mode gooto, jooni ko paɗe. Ɗe fof ko prix gooto. Ko ɗi sifa oɗo, ko sifa ɗi téléphone ji ɗo, No sella ka sooda douzaine, sooda douzaine 10, 100, 1000. Ko waɗi, si en haaldi jooni, ɓayde ko heewi kon, ko prix gooto wona multiplier de e nombre majji on. Ma ɗum si tawi fof ɓe waɗi globalement, en wi'i jooni, awa, ɗiɗo douzaine majji on ɗo, ko 15 millions. En fotti ɗum. Mi yitoy ella e goɗɗo e majji, tawi ko mi artir, ko 15 millions divisé par 12, ko yaltoy ɗon, o ara ko ɗum woni prix gooto e majji ga. Ɗon haray problème alaa. Kono si tawi ɗi ɓurdi prix, en happanaali o ɗo ko prix Hasa Bakari, o ɗo kadi ko prix Hasa Bakari, on tuma ɗon hawten ɗum ɗon, o yoɓa montant on, tawa mo ella yaltoy e mum o, ɗen anndi ko jelu haldano, haray rondo mo junjana naati nder ton. Dagata. Ɗo ko noone e bay'atani fi bay'a, dagaaki. La sallallahu alaihi wasallam naha an bay'atayni fi bay'a. Ɗum ɗo ko suwaruuji ɗi, ko imma marchandise ɗiɗi sertuɗi prix, ɗi hiɓɓindire, ɗi waɗane prix gooto, ma ɗum marchandise gooto, noone gooto, waɗane prix ji ɗi sertuɗi hakkunde ɗon e ɗon e nden, kono ɓe serta e hoore o soodi, kono anndaaka ko e hoore honno ɓe darni. Tayyib. O wi, "Wala yajuzu bay'u tamri bi rutabi." Dagaaki yeeyugol tamarooje yorɗe ɗen, wattita ɗe e tamarooje mbuyne, imma wonde ka hoore leggal, ma ɗum tettaaɗe, kono kanje ɗe, ko ɗe mbuyne ɗe, ko ɗe heccuɗe taw. Mo duwa e tintinde ɗo. Hon masala hombo ittita ɗo? Hein? La, masala. Araya. Araya. Naha Nabi sallallahu alaihi wasallam anil muzabana. Wal muzabana huwa bay'u tamri bir rutabi wa rakhasa fil araya. Jooni, e hino tamarooje yorɗe, kiɗɗe. Miɗo jogii ɗo kilo 50 e ɗen. Mi ara, ɗa jogii jardin tamaro. Mi inna jooni, miɗo an faala wattiten ɗee ɗo tamarooje an kiɗɗe. O kilo 50 ɗo, tettu mbuyne, peesa kilo 50, échange en wattiten. Dagaaki. Ɓe lanndi Nelaaɗo, Nelaaɗo lannditi ɓe, ɓay Nelaaɗo wi dagaaki, ɓe ni, "Nelaaɗo, goɗɗo." O wi, "Ene, accee mi lanndo on. Ɗee kese ɗo, kecce, si ɗe yooroyi, ɗoytoyto?" Ɓe inni, "Hii, hii." No gasa on kilo 50 ka ɗe woni kecce ɗon, si ɗe yoori, no gasa arto e kilo 45, ma kilo 40, ma kilo 48. Almuhimmu ɗoytoyto. Jooni non en anndaa ko jelu ɗoyti. En anndi ɓurdi ele hakkunde mum tamaro e tamaro ko yo fotu. En anndaa non jooni sino en anndi kan ɗoytoyto. Jooni non ɓe wi al jahlu bit tamathuli kal ilmi bit tafaduli. Anngal anndugol sino fota, no waawi wa si en anndi wonde no ɓurdi. Dagaaki. O ittintinni masala gooto, ko wiyetee araya kon. E hoore yeddindirgol karamokooɓe ɓen ko honno woni araya, kono ƴetten ko ɓuri lollude kon, ko ɓura tanƴineede, ko ɓuri sellude. No gasa o wowloya fii mum yeeso. Araya ko ɗum ɗon tigi, ko wowluɗen ɗo ko tigi, tigi, tigi. Kono Nelaaɗo wi ɗon on newnaama e hoore condition ji. Condition arano, yo taw an jooni, maanaa ko tamaro mbuyne faalɗaa, wiyetee rutab. Mbuyne huntorteeɗe ɗen ka haram. Ko ɗen faalaɗaa. A maraa mbuuɗi ko ittaa soodaade, go'o, a alaa mbuuɗi. Ɗiɗi on, hiɗa hatonjini e majje ñaamugol ɗe kadi mbuyni ɗi ɗon. Tati on, ko newnaɗaa ko beru wusquure 5. Na e feƴƴi ɗon. Wusquure 5 no ɗuuɗi ko kilo 750. Si ko mbuyne tun ha ñaamata, ko marɗa ɓeynguure o kilo 750, a ñaamata ɗum fof mbuyne. E nayi on ko ya ñaamuɗe kadi mbuyni ɗon, wonaa ya tettuɗe mbuyne ɗon maraaɗe haa ɗe yoora kadi. Maana taw alaa mbuuɗi ko itta sooda mbuyne. Ɗimmun ɗum, yo taw hiɗa hatonjini e majje. Tati on, yo taw hara feƴƴaali Wuskuure jowi, e wuskuure nden jowi. Nayi on, yo taw hara a ñaamay ɗe ko ɗe mbuynuɗe. Maana na tettu fop. Ko ya tettir seeɗa seeɗa ɓeru ko ɗumanɗa ko ɓay ko fanniɗe ka leggal ɗe mbuyniɗa. Kada itta ɗe wallina o ɗe yoray. Ɗo o newni ber ɗum ɗo pet. Ko muzabana. Sella joni addoya, joni ko an andi ber ko falɗa kon. Joni, dabbunde tamaro hewti. An a mara leɗɗe tamaro few. Ɓikkoye ma e ɓeygure maɗa yi tamaro mbuyne no ñaame ɗum no weli. Ɓe na, "E baba, minen kadi wallu men, men ñaama ɗum, kawtal amen no ñaamude ɗum." Wi, "Min mbuuɗi ala kori. Ko ɗi tamaro kikkoye ɗo mi mari." Ne, a newnama ya ƴettu koye ɗon kikkoye, a mari ɗon joni 30 kilo, naɓa ka jon jardin o inna, "Miɗo faala ya wattanan koye ɗo e wonɗe ka hoore leggal ɗen." O ndaara joni, waɗa ko hottagol joni. Ɗo no anda ellaji no nder ton bus, kono sharia on newni. O inna joni kiiɗo tamaroy e kiiɗo e kiiɗo, ɗeɗo si tettama, mankata kilo 30. Ko ɗum, honno wiɗa en? O inna, "Hi, miɗo andi ɗeɗo mankata kilo 30." O inna, "Awa joni, en wattiti hakkunde ɗe dinɗe wonɗe e hoore ɗeɗo leɗɗe tamaro tati, e o kilo 30 addu." Ƴetta kilo 30 ma on, jon ɗeɗo tati ko an jeyi. Tettira ɗon seeɗa so namana ɓeygure ma nden ɓe ñaama. Ɗum wiyete al araya e tafsirul jumhur. Kono Imam Malik kanko nano waɗi tafsir. Kono na to wonen e arde. Na on tafasil ɗon sinara ɓe addoymo. Ko holli ɗo wonde dagaki yeeyugol ɗe dinɗe yorɗe wonɗe e miran, watta ɗe dinɗe wonɗe ka hoore leggal mbuyno ɗuɗe dagaki. O wi, "Wala zabibi bil inabi." Ani, "Wala yajuzu bay'u az-zabibi bil inabi." Ko goto. Zabib ko inabuje yornaɗe. Inabuje yornaɗe. Wattutugol ɗen ɗon inabuje yornaɗe e inabuje wonɗe ka leggal kecce ɗen. Ko goto ɗum dagaki. O wi, "La mutafadilan wala mislan bi mislin." Dagata ko ɗum hara no ɓurdi, dagata ko hara no fota, itte sikke kan sino ɓurdi. Fotugol ngol ko si tawi no tetta ɗa kilo 10, ɗa kilo 10. Ɗon woni mutamasil. Kono ɓay ɗum ɗa ko keccum, ɗum ɗa ko yorɗum, dagata ko. Ɓay keccum ɗum tuma yoori wo ɗoytoyto, dagata ko. Mutafadilan ɓurdugol ngol ko ɗumano ka hoore leggal, ɗumano ka miran, ɗo ko hottagol. No wawi hara ko ɗum to ɓuri ɗum ɗo, no wawi hara ko ɗum ɗo ɓuri ɗum to. O wi dagata ko. "Wala ratbin bi yabisin min jinsihi." Wona keccum. Watte e yorɗum tawa ko noone muɗum on, min sa'iri thimari wal fawakihi, dendanangal dinɗe ɗen e ñaman muyeje ɗen. Aha. O wi kala noone goto, keccum muɗum e yorɗum muɗum dagatako ka wattite. Masalan, tugi. Tugije yorɗe, kiɗɗe. Hakkunde mum e tugije e soppaɗe joni. Yalli no sella ka wattite hakkunde muɗum, o wi kanko ɗo dagatako. O naadi ɗo hay, ko tawata riba natta e mum ko, o fawaki. Taban, fawaki inda al malikiya laysa min amwali riba. Mango, lemunne, pomme, banana, ɗum ɗon fof riba natta e mum. Mi mana no sella, mango e mango, hara no ɓurdi. Mango greffier e mango seeni, ma mango seeni e mango, pullo hoykoy, no sella ka wattite, hara no ɓurdi na ella. Ɓay ɓe wi kamɓe ɗum ɗon, ella riba on naata e muɗum, kamɓe malikiyankoɓe ɓe inni ko hunde nde tawata no gaso wuurade, no maro kadi. O wi mango on tun non wura, o ɗe ñaama muyeje ɗen wurata ko kañum tun. Ñaami mango lewru, mo yi mo anday ko mango o wuuri. Marata ko kadi. Ko faanda maragol ngol, wonaa wi'ugol de si waɗaama e frigidaire ma e frigo jooni no waawi maraade. Kono naa ɗum ko hara, ko wallinirgol ni, hara bonaali. Ɓe wi'i ɗum ɗon kamɓe ella alaa e muɗum. Kono hay ɗum ɗon, si tawi wattete hakkunde ɗum e ɗum, ko yo wonu ihin, ihin, hay si ɓurday. Yorɗum muɗum e keccum muɗum, ɓay keccum ɗum tuma yoroy wo ɗuytoto, o wi kanko dagaaki. Kono ko ɓuri sellude kon, si tawi wona riba natta cenɗe ɗiɗi non, no sella, ɓay no sella ɓurdindinnugol hakkunde muɗum, hay si ko e jinsi gooto no sella wattugol hakkunde yorɗum mum e keccum muɗum. Ko waɗi na e jawdi riba. No wayi wa hakkunde ka Maalikankoɓe jooni, e misal, hakkunde njaare e njaare. Ka Maalikankoɓe njaare, daba Maalikankoɓe wo ɗon, Shafi'iyankoɓe, Hambaliyankoɓe fof ɓe konti wonde wano njaare en, wano janɗe en, wano nebban en, nebban arna ñaamete, nebban wano oto, e nebban machine, ɗum ɗo fof riba natta e muɗum. Si riba natta e mum, masalan jooni, so en ƴetti nebban oto, hakkunde nebban Shell e nebban Obama, e misal, no sella e kilo ma, e honno litre 5 ɗa, fii litre 4 ɗa, ma litre 3. Yalli be no wona, be no waawi accindireede o, ɗum ɗa ƴette naɓe, si ɗum ɗa addoye. Ka mazhab Imam Malik, ɗon iɓe yeddondiri ɓe, woɓɓe on waawi ɓurdude kono ko woni junngo e junngo. Kono ko ɓuri selde kon ko woni zahiru on e mazhab on, no waawi e nennondireede kadi. Ko waɗi riba naata e muɗum few. Ɗum ɗa na riba, ɗum ɗa na riba. Wano njaare. Hakkunde njaare dane, njaare ñaaɗo ɗum, e njaare so tawi no waawi ɓurde. Ma hakkunde njaare e granit, koccuuji ɗum an soppaade, e muñcaade ɓe. Ɗum kadi no sella ɓurde ndinnugol, no sella nennondirgol. Sella jooni, mina jooni adnan 12 roues, ma 10 mètres cube, 12 mètres cube, njaare, fii yo mi yoɓitoye e 12 mètres cube njaareendi goo, ma watte ɗum ɗon 12 mètres cube njaare, fii 4 mètres cube granit. Ay granit on no satti ɓuri njaare on. E misal tun, ɗum ɗo fof no sella tafadulan, no sella nasa'an. Kono kanko ɗo ko holli wonde ɗum no sellata nasa'an, ko e woni junngo e junngo, hay si ɓurdi. Kono ɓay tun na jawdi riba, na riba naata e muɗum, haray no waawi ɓurdindineede, no waawi nennondireede kadi. Wa huwa mimma nuhiya anhu min al muzabanati, o wi ɗum ɗo yeeyugol keccum ɗum yorɗum ɗum hara ko noone gooto. O wi ɗum ɗo haɗaama, ko ɗum wiyetee muzabana. Muzabana ko jawdi ribayankoori noone gooto, ɗum ɗa ko keccum, ɗum ɗa ko yorɗum, wattata hakkunde muɗum. Ko ɗon ko newna o, ko araya mo wiɗen on nane. O wi, "Wala yuba'u juzafun bi makilin min sinfihi." Yeeya, dagaaki yeeyugol jowre. Juzaf ko huunde nde tawata anndaaka si ko peesetee ɗum, anndaaka ko kilooji jelu. Si ko etetee ɗum, anndaaka ko sariyaare jelu. Si ko limetee ɗum, anndaaka adadu mum on ko jelu. Ɗum wiyetee juzaf. Joowere, tulde, mowre. Dagaaki yeeyugol ɗum ɗon bi makilin ko eta min sinfihi e leñol mum, noone mum. Adda 50 hum maaro, kilo maaro, wiyen jooni maaro baala 2. No yaha ka fulawa to, fii ɓe Conakry ɓen ɗo, taɓe, yo ɓe janngu Pulaar moƴƴi, ɓe annda ko wiyetee Pulaar kon. Maa ɗon ɓen adde maaro baaku. Maaro baaku, wattiten ɗum e tulde maaro wonde ka lon, e misal. Ɗa no annda maaro baaku ko sariyaare jelu woni ɗon, ma maaro gudel ko sariyaare jelu woni ɗon. Hein? Ɗa non nde jowre ɗa en annda ko sariyaare jelu. Wattitugol hakkunde ɗum ɗon ko maaro e maaro, o wiɗi no dagataako. Ko waɗi? Fow riba, ko jawdi riba, ɗum ɗa no annda ko jelu, ɗum ɗa anndaaka ko jelu, so en watti ɗon no gasa tuma oya etoyo inna, "Ee, ay ko ustaas waɗimmi." Min mi sikkuno ɓen ustaas ɓe, ɓe watta sifa ɗum ɗo. Ɓay ko hottano ko ndaara, ɓe yitere yara lemu, ɓe wiya yitere yarata lemu, kono anndi welɗo, kono ko wonde tun. Hein? Ko yawino ko o yitere makko ba ko sariyaare. O wiya wa caangol kaariwol ko ndiyam mum ko sariyaare jilu. Way no waawi on tigi a joorde ɗo ina ha nde joorde nde mankata ko gudel woni ɗo. E to ya tawa hewta, ma tawa no ɓuri. Si ɗum wattitama noon e ko état annda ko jelu, sariyaare 10. A wi nde sariyaare 10 ɗo e nde jowre ɗo en watti hakkunde muɗum. O wi ɗum noon dagata ko few. O wi wala juzafu bi juzafin min sinfihi illa an yatabayyana alfadlu baynahuma in kana mimma yajuzu tafadulu fil jinsi lwahidi minhu. Joni jowre e jowre. Nane koko état anda, ma ko peesa anda ko jelu, kañum e ko andaka. On huwa bay'u ma'lumi bi majhulin. Alana huwa bay'u majhulin bi majhulin. Majhuli al adadi. Aw majhuli al kayl aw al wazn. Joni ino tulde maaro ɗo, joni en faala wattugol hakkunde maaro kilansi e maaro tambaka. Ma koña e junjumi warto. Masala. Joni yen aami etugol, inna joni a nde tulde maaro ɗa, e nde tulde maaro ɗa, joni wattite yande, ya, on, joni ɗaɓɓe sakuji lowon ɗo, men kam ƴetti sakuji men lowa ɗo. O wi dagaki. Sina hara ko ɓurdi kon no anda, tawa kadi ɗum ɗon, ɗi ɗum noon koko riba natta e mum. Tulde mango e tulde mango. Sella. Nde jowre mango ɗa, ko mango greffier, ɗe e nde jowre mango ɗo, mango ordinaire. Sella, wattiten. Te ndi sen andi joni, ɗum ɗa na ɓuri ɗum ɗa, kono probléme ala, fi ɓurdi. Ko waɗi no dagi ka ɓurda. Ɗum ɗo hino dagi, amma kala jawdi ndi tawata riba naata e muɗum, dagaki ka wattite hakkunde jowre e jowre, tawa andaka. Be hara, ko ma'lumin bi ma'lumin. No anda ɗum ɗo ko jelu, no anda ɗum ɗo kadi ko jelu. Si tawi fof riba naata e mum, ko none goto yo fotu. Si na none goto yo ɓurdu, kono noon ko woni jungo e jungo. E ilalu riba, taba. Ilalu riba en jangirno ma en jangoya yeeso. En andi piiji jeego ɗin, ɗin ɗon riba no fottana naata e muɗum ka, fop karamakoɓe ɓen fof. Ɗum ko kanŋe on, woni ko tafaɗe wonde tafaka. Kaalisi on, tafa tafaka. Ngawri ndin, muutiri ndin, tamaroje ɗen, lanɗan ɗan. Waɗoɓe qiyas ɓe, ɓe inni na ɗiɗo tun. Ɗiɗo ko article ji. Article be no woodi ko woni ley muɗum. Ko nandi e mum wo wattidite e muɗum. Ɗon no haala kan no juuti to ha. Malikiyankoɓe ɓen inni kamɓe, ɗiɗa piiji nayi, ɗum ko burru, sha'ir, e tamru, e mil, ɗiɗo nayi. Kala ko tawata no ñaame, no wuuro, no maro, e gabbe ɗen, e dinɗe ɗen, ɗum ɗon haray tawti. Kala ko tawata koko welnirte maafe, wayda ko maafe gasta e ɓaawo muɗum, wayno ojji. Wano maagi. Wano honɗum kadi ko gasta ko e mum ka maafe. E ɗum wiyete tawabil, ɗum ɗon no tawti lanɗan ɗan. Ɗum ɗon fof riba naata e mum. Si wattete hakkunde noon en hakkunde ojji e ojji, ko kilo, kilo. Ma pooti tew, pooti tew. Jungo e jungo. Si ko hakkunde ojji, kañum e maagi no sella ka ɓurdi ndinne. Ella ala ko noon jungo e jungo. Hakkunde ojji e lanɗan no sella ka ɓurdi ndinne, ɓayna noon e gooto, kono noon ko woni jungo e jungo. O wi, "Wala ba'sa bi bay'i shay'i al-ghaibi ala sifati." O addoyi masala goɗɗo goo, o wi, "Ella ala yeeyugol huunde nde alaa ɗon." Al-ghaib ko huunde wirniinde, huunde nde alaa ɗon fes. Yeeyira nde sifa mayre on. Lan mari nagge Fuuta. Ii, lan yeeya nge. Ko ngaari, nayiiri, woɗeeri, darorlu warri, heewundi teewu, ngarbundi, wandi ni, wandi ni, sella. A, jooni ne na en gaynaako on. Ɗa jogii téléphone, Samsung Galaxy J7, G7. Bon, couleur makko on ko ɓale, maa ko boɗe, maa ko dane, maa ko violet, maa ko ɗum ɗo, ɗum ɗo. Sifa on, sifoɗa hunde nde alaa ɗon, ko an jeynde, sella ka yeeyaande. Hay si ko Chine nde woni, na be tun ara ko Madina ɗo nde woni. Kala ka nde waawi wonde, ɗa waawi yeeyde imma exemplaire ji, sifa mayre on ɓa jooni hannde piiji ɗin fof, fayda, hara exemplaire ji no woodi. Ma hara ko an sifani hoore ma ka ɗenngal maɗa, no sella. No sella yeeyugol huunde nden haray nde ɗon, kono e nde soomi, ko ɓeyte albayu alal barnamij. Si tawi no windi ka carton, ko woni nder ton kon ko duusen jelu, e kumbe façon muɗum, jundi mum e yanji muɗum e tekkendi mum e ɗuma fof haray no détailla ɗon, no winda ɗon, no sella mahagol e hoore ko winda ɗon kon sooda. So on ti udditoyi tawi ko ɗum, ngeygu waɗɗike ala haala ala ton. So tawoyi ko winda kon e ko woni nder ton kon no seedi, haray mo jogi khiyar. Ko ɗum ko ɗo kadi ko ko ala ɗo, ko on tigi sifi kon, ma o addi exemplaire muɗum, échantillon mum. Si tawoyi on tigi soodi e hoore ɗum ɗo, mahike hoore ɗum ɗon, aroyi tawi kon non net, o ala choix go wigol, ɗo jooni haray alhaali ala ɗon few. Ɗon, si o niisiti, ko yo jeeju on. Wallahi, mi torike on, haray mi jeeji on, mi wino, mi soodi ɗum ɗo, kono he, mi taw wureere nde fatata si mi soodi ɗum ɗo fof. Jooni noon, haray warre ni. Oya, o waɗa mo igala, o wurtana mo, ma o salo. Si aroyi noon tawi no luutondiri, eyo, ɗo si no luutondiri, mo jogi haqqe timmuɗo tis, o wiya, "A, ko win ɗon ɗo ko na noon woniri." Ka, ii kono, ii kono, dareɗam taw, Alhaji en. Ii kono, nan ɗo haalduɗen ka. Ii na ɗum hade kono ɗo kadi no moƴƴi. Ko win ɗon kon, o wino ko hunde kaari, hunde kaari. Na ɗum ni. Mi wakkilaki. Few. O wi, "Wala yunqadu fihi bi shartin." Jooni noon ko alaa ɗo, ko wona yeeyireede hoore sifagol fii muɗum, dagaaki ma ɗum newnaaka yo on tigi yeeyo yo wi oya yoɓay cash charte, sa sooda ɗum ko be jonna ɗo ɗo. Si mi jonni on noon ɗo jooni ɗum aroyi tawi na noon. A, ɗum kadi yewta on tumati. Ɓe ɗum haray gasata. Fi honɗum? Si tawi o wi mo cash o jonnay ɗon, o jonni cash. Si aroyi tawi na sifa ko wi'ano kon. Joni ko o jonnunomo joni ɗin mbuɗi ɗon wonti ñamande. Si tawi aroyi e sifa ko halda kon haray woni halal makko ko coggu. Woni taraddudu hakkunde samaniya e salafiya. Taw si o hendike o ñaami, ko woni ko mi moɗi ɗo ko, taw si ɗum, taw si na mi tutoyay ɗum. Si tawoy aroyaade e sifa on, ko yo tuutu, mina mana ko joni konti ko ñamande ko yo yoɓutu, ɓay o ñaami. Si tawi aro e sifa on, haray ko halal makko. Woɓɓe wi haray dagata, kono ɗo ko Malikankoɓe to mi yirɗi ɗo. No sella kan tigi waɗa nag, mi yeeyima hunde kaari. Ko ni e ni e ni sifori. Kono noon ko a jonna mbuɗɗin ɗo, ɗo. So joni mo mbuɗɗin ɗon aroyi e nafsu sifa on, alhamdulillah, ko ɗum ɗaɓɓano. Si luutondiri, o inna, "Ah, joni tigi on, mi wakkilaki, joni tela mbuɗi anni." O joni tan mbuɗɗi. O ɗaɓɓa, so tawi o ñaami ɗin, o ɗaɓɓa sifa majji o adda. Kamɓe Malikankoɓe, ɓe inni, ɓe ittintini ɗo piiji ɗiɗi. Ɓe inni, "Illa an yaqruba makanuhu." Sina hara nokku ka, kumpi hun ka ko wonɗo no ɓatti. O inna, "Ah, min mi yeeyima hunde kaari, no madi ka marché Madina ɗo. Na ka woɗɗi woni. A jonna mbuɗɗin ɗo joni. Sa fala yahu joni ndaroya." So tawi woɗɗa, o yano wawi yaade ndaroya, ɗon mo wawi, o yano wawi insiste inna ko be o jonna mo ɗon e ɗon. Ɗon ko sharti goɗɗi, ko suura goɗɗo goo. "Aw yakunu mimma yu'manu taghayyuruhu min darin aw ardin aw shajarin, fa yajuzu naqdu fihi." Ma hara ko o yeeyi, o yeeyiri sifa muɗum, no woɗɗi ka woni, kono no hoola wonde ɗum yawata waylade. An yon si ko wano nagge. Kono nagge nge yeeyuɗa min ko ngaari nayiri ni e ni sifori, ko Fuuta ndi woni. Ɗum gasa a waynoto joni woni lebbi ɗiɗi, ɗum horinoke ha wayi wa ñintiwa. Waylinoke. Yeeya noon joni goɗɗo innamo obligatoire yo jonne mbuɗɗin ɗon, o jonne mbuɗɗi yahanita ɗum sans ino ni. Ye, mi nani mi accirno, wallahi, na ɗo wasi mi fenu. Ko mi ustaas jo. Mi fena, kono noon na hari julɓe Allah feno ko mi wayno ɗo hari ndi ko honno wayi. E hari on to wandi ɗum andi kono ñameteji ala joni ma ɗum ɗo, ma ɗum ɗo. Kono no woodi ko tawata, ya wawi accugol ɗum duuɓi 5, arta tawta no wayi, no wa'uno noon. Terrain, sa accimo, sa ari, a tawa ko no wawno noon o wayi ka. Tawata joni hari ko 20 sur 25, ara tawta joni woni 15 sur 20 ka. Hein? No accinano ko noon tawtirta. Ɗum ɗo, ɗa wawi yeyde terrain on, fi kala wayrnoma joni, kaydiji ɗi noon no timmi. Piiji ɗin fof yan no régili, goɗɗo na sifa kamen ɗo. Ɗa wawi yeygol terrain on, hay so a wayrnoma woni no duuɓi ɗiɗi. Ah, kono ɗo noon, ɗo si ko ɗo, si a wayri terrain on yawta, ndara sa e suudu daraki toon. Hein? O wi ma wano leɗɗe. Yawa jogino jardin mango, jardin tamaro, e ko sa yeeya tawa e leɗɗe ɗen, kono ɗe wawno noon ɗe wayi. Ko noon si ko galle, yawata waylade. Ko ɗum ɗo, no sella ka waɗa ɗum condition inna, ɗum ɗo mi yeeyete kono noon a jonnaɗam mbuuɗi mum ɗin jooni. Ɗo, haray en dari ko wan ɗo nani. Torki Allah yo Allah faamin en, diina men kam faamu sellu, arsikan kadi gollitirgo, jaɓanen ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Lande alani. Tawi.